Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi windande men hande noon eɗen janga karfeje 5 wona en timmini hankadi ko janganɗen ko. Hankadi ɗo so ɗiggi kala ko jangunɗen gasi ala ko windete ka wawa jangude. Qur'ano dow ha less kala harfere windani a jangani andu ko alkule maɗe gon ɗiggani. Ala harfere wonde ɗo no janguɗa nde ala Qur'ana jangeteɗo o. Bismillah jangen. Mimarak, nunarak, he mawɗo, wow, yanara. Ɗum janganoma. Mimarak janganoma, nunarak janganoma, he mawɗo janganoma, wow janganoma, yanara janganoma. Hande noon ko ha ganda oɗo mim so adima hakkude sara bindol o seridima. So adima e hakkude nandi inde no wiyete mim. So wattinima e bindol walla sara bindol no wiyete mimarak. Kañum woni ma mawɗo ma tokoso. Nunarak so adima e bindol yo wani, hakkude bindol yo wani, sara bindol yo wani, so seridima yo wani. So adima hakkude nandi inde juburna. So wattinima e bindol seridima nandi bindol nunarak. Kañum woni na mawɗo na tokoso. Wadde nunarak ko juburna, nunarak woni na mawɗo na tokoso. He mawɗo so adima yo wani, hakkude bindol yo wani, sara bindol yo wani, alama wondi hay goto yo wani. Ɗo ko ha mawɗo, ɗo ko he mawɗo. So adima e hakkude nandi inde, so wattidima seridima nandi inde, nde woni ko ha mawɗo, he saqiru woni he mawɗo ha tokoso. Wow so adima yo wani, woni wattande bindol yo wani, woni hakkude bindol yo wani, woni seridima yo wani. Fof serindi ko o tan goto woni ɗon. O tan goto woni o. Ɗo noon no wayani ittani ko wa mawɗo wa tokoso. Ɗum woni wa oɗo. Yanara nani. So adima yo wani, hakkude yo wani, o woni sara yo wani, alama wondi yo wani, goɗɗo ne wayani ɓe wird. Fof iji ko ya mawɗo ya tokoso. Wadde jubur mbiya ya. Ɗo ko ya mbiya nara. Ɗo ko yurt. Wadde jubur ya, yanara, yurt. Windande jeeɗi ɓiire nde ko hen gaynuɗo golle men ɗe. Hankkadi so ɗiggi kala ko bindan mami a jangani andu ko alluje mago en ɗiggani. Deftoɗaɗe jangaɗe mbawaɗe. Bisimillah jangen goto ɓaɗen. Mimarak, mimarak so adima hakkude sara seridima ma mawɗo ma tokoso woni mimarak. Nunarak o so adima juburna, hakkude bindol juburna, wattande bindol nunarak, seridima nunarak, ittani ko na mawɗo na tokoso. Wadde juburna, nunarak, na mawɗo na tokoso. Ɗo ko he mawɗo so adima hakkude sara seridima he mawɗo, he saqiru woni ha mawɗo, woni ha e mawɗo pular, ha tokoso pular. Ɗo ko wow, ɗo wiyete ko wow mbiya taƴƴo. A jangino allif taƴƴo, ɗono ko wow taƴƴo. Ɗo ko wow woni wa mawɗo wa tokoso. Yanara so adima yo wani, hakkude yo wani, sara bindol yo wani, alama wondi hay goto yo wani. Ɗum ɗo ko ha iwande haji ko won ɗon. Fof ko ya tan, ya mawɗo ya tokoso. Wadde yanara ɗo ko juburiya o wiyete juburiya. Ɗo ko yanara. Wadde ɗo e ɗo nandi inde.
ɗo e ɗo ne ndi inde ɗo noon ko ni wayata waɗa ni no del bencitiɗo woni yorit fof so rendi ko ya mawɗo ya tokoso. on paami ɗon ko ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon janngon ɗigga alluji mon ɗe dow ha less janngeɗe mbaweɗe deftoɗeɗe kala ɗiggiri andu limtoma gasi ala ko windete qur'ana dow ha less kawawa limtude hankadi naatoyen e masɗe mon hankadi en gandi windirte kadi waɗon kadi ekko goɗɗum kadi mbawon ɗum jangde mon yaawa kala ko winda janga faami a jangowo ɓallo bawɗo saggitma aɗa yamon saggitma noddu en e 00221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗa li yiya WhatsApp o saggito saggani ɗum yiɗa yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah wallu kadi yo Allah newnu en puɗɗima bisimillahi irrahmani irrahim en gayniri alhamdulillahi rabbil alamina ne wayno ɗo haaɗi hankadi en gayni limto ha laaɓi cer on kollama gotel gasi kollumi on so adima hakkude sara serindima han gasi kala ko ɗiggani hen koto monto wona ga amen ga to monto heddi gamen timmani on golle mon jange ɗigga mbawe jange ɗigga ƴette kuɗi mon e carnet mbañirɗon jangon ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon almuda mon nder e boowal Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.